ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lowre ɓundu ko on waktu yoni ha to fallema e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men caggal ñalawma hanki o ñawore hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr on Ousmane Sonko mo tawtoraka ndeɗo hen ñawore jamma hanki o procureur ɗaɓɓiri wonande duuɓi sappo e kaso Ousmane Sonko ɗon ɗo ñawore nde dirtina ha go lewru fanudo to leydi Mauritanie Biram Da dawriyanke daraniɗo fodde hagge innamade kam rokka convocation police subaka hande o to Nouakchott jeeyi sababu ko caggal nde wonno e haalande makko fate banggue jencudi sumgoji jawtuɗi ɗiɗo hen to leydi Mali wonande catal bitengal PMTR e gaddugol Moulaye Ahmed Boubacara ɗe kolliti landama ɓene wawima ɗoftu wiide eya taw koye sumgoji référendum a sappo e jeetati lewru fandu to leydi Guinée Conakry jaydiyankoɓe leydi ndi ha hande ne jokki hofgo juuɗe men jaltinta kabaru laamu ngo jeeyi sababu ko laamu ngu wiide ne udda yoga e jaydeli leydi ndi kabruji men manayna to Burkina Faso Côte d'Ivoire Bénin Ghana Afrique du Sud ma en jaha to Cameroun kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ɓamtare koccatal darnangal gila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi woni 2007 holko woni ɓamtare ko agence immobilière taweteɗo to Mbour ballowo yimɓe ha daña galleji e leyɗele e nder leydi mumen Sénégal kala ɓamtare kalɗo gonɗa e nder windere nde sa jokkodire mabɓe kolle lawol ɓamtare ha daña leydi ma galle ma tereŋaji maɗa kala hen ko jiɗɗa ɓamtare ene ɗoftodira e maɗa taw koye dow gonga ɓamtare ko catal daringal gila 2007 an jiɗɗo luude galle soye takkomaje kadde walla kala ɗo gonɗa sa jokkodire ɓamtare ma heɓen kollaɓi ɓamtare so tawi jiɗɗa ko tereŋaji bertiɗi moƴƴi baɗaɗi lotissement moƴƴo jokkodire ɓamtare ene jogui galleji mahaɗi ha gasi ha laaɓi so tawi jiɗɗa tan ko sodde galle mahaɗo gara tan naata hen jokkodire ɓamtare ko agence taweteɗo to Mbour kono kadi kuftidinɗo e nder leydi Sénégal sa jokkodire mabɓe ma yito hen hoore maɗa beele jokkodira e ɓamtare mbatta ko ɗeɗo hen tonggode 00 221 77 598 06 57 walla mbaɗa 00 221 78 371 0000 nottotoma ko biyeteɗo Oumar Diallo ɓamtare noddi nottoɗen ɓamtare kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango gila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d'électricité ma on keɓen hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d'électricité joni keɓa hoolare comptoir français d'électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kerma Sar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d'électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disantaire uji moƴƴi
différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e zampulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗiɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ene yawrene worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ko leɗɗe goragu ɗi ƴettata joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenayi rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wone so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yoni so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu sewo ugoyoɓe ditte listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo waddene listikar noon saɗa yiɗi neldude haalis waddinede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum wonde base makko to nakchodne golle ne tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko mi hirnana bela yoro mi jaftay bela hayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby Sy wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sy ene habra dendagal bandiraɓe kala hande o omo tawe to noksoɗa laamorgo leydi Mauritanie
docteur Djibiso ene tawe to préfecture mo 6e so tawi ari ha ɗona jama goto woɗɗani ɗona miro ko olo sa wiri jungo ma nano galle ɗimmo ene waɗi étage guiri ma taw ɗona tableau ji ɗiɗi ene winda docteur Djibiso grande guérisseur international ganda a yettima docteur Djibiso. Docteur Djibiso safriyanke ngana ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde prostate taw kadi ko diabète tension ɗojjo dumingo koyɗe musoje keeceji musoje koye musoje donkude ɓesnude caɗele jibinirgola ko noonne kadi gonduɗo e dabare o accani kanko docteur Djibiso on cimmiɗo simme bonɗo hanate ƴiƴam muɗum kala. docteur Djibiso sa yiɗi jokkodirde makko ngam andindemo dendagal bandiraɓe kala omo jogui leɗɗe kese bittaɗe giwɗe toon to leydi Mali hay nokkuji goɗɗi kala so tawi ko tonggode makko leydi Mauritanie mbatta ko 00222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00222 31 27 79 57 so tawi ko tonggode makko leydi Sénégal ene waɗi WhatsApp 00221 77 244 92 81 walla so tawi ko tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00223 70 85 72 47 docteur Djibiso base muɗum taweteɗo to Kerma Sar ha hande ne jokki kañum e kiidira ha to Mauritanie kala musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogase nayi duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye ñalawma hanki o ñawore hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr ɗum ko hanki udditi to tribunal mo Dakar ñalawma hanki o kala ha fenma pecce jamma koye haala e settotoɓe moni kala hettama so wona Ousmane Sonko on taweteɗo to galle mum to Ziguinchor kam woni mo tawtoraka kono avocat ji makko tawtorama caggal nde ɓen jinno ɗaɓɓiri ñawowo ñawore nde yo dirtine ɗo henna ha lewru août taw kadi ɓe ɓuuri heblade gam famde oɗo henna dossier ko fate banggue tuuma walla takko to banggue viol ɓe kolliti ɗon yiddeɓe ko nde dirtinte ko noonne kadi avocat wonande Ndeye Khady Ndiaye jeynoɗo oɗon salon ɓosetenoɗo yimɓe debbo cowiɗo mo reedu mum ɓuuri ɓamtade no fewi onne kadi yinno ko ñawore nde ɗe dirtinte ha neɗɗo muɗum hetto kono noon ñawowo holliti ñalawma hanki o ñawore nde koma laato tan ɗum jeeyi sababu noon kamɓe ɓen avocat ji Ousmane Sonko e on Ndeye Khady kamɓe kala ɓe geddi salo ɓe jalti kono haɗani kanko on Ndeye Khady Ndiaye jeynoɗo oɗon salon ɗo Adji Sarr holliti ko ɗon tigui waɗa viol on hettama yeeso bar ko wona ɗum ko kadi Aissata Ba suka debbo ɓoosowo kame on Adji Sarr gonduno toon onne kadi hettama ko wona ɗum ko kadi Adji Sarr hettama capitaine Touré guddinoɗo dossier losko hettama nonne kadi on garannoɗo on Adji Sarr nde waɗa viol kañumne hettama on docteur bannoɗo labsungu ko fate banggue wonande Adji Sarr wondama walla ala onne kadi hettama wonande kamɓe kala ɓe kettama ko wona ɗum konon koɓe kaali ko welani haalde no fewi nde tawno hen konnguli ganiɗi no fewi ne hen kadi welani haalde no fewi nde tawno ko gueɗe cuuɗiɗe nder woni puññinade toon ya gara kala kanko Aissata Ba o holliti kanko e Adji Sarr ɓosanno Ousmane Sonko ko nde ala ko heddi so wona tan aɓe mbiya ko wiyete finition woni gaynugol golle on noon yamirimo yo yaltu ko ɗon haawi noon capitaine Touré e nder losko ngo ko saabi Adji Sarr biyo ko baɗaɗo viol ene wiya o suka debbo yo yaltu kam tan e on Ousmane Sonko ɗiɗo keddoɗo e nder nduɗon suudu kanko on Aissata Ba o holliti nde Ousmane Sonko yeehi o nani Adji Sarr ne haala e téléphone ɗemngal wolof ne wiya garane kam o mani yima e dowama
leelani noon o itti ujunnaji ɗiɗi kanko Adji Sarr o rokki suka debbo holliti sikkanno ni wo noddata ko ɓen aranoɓe ndiyam Ousmane Sonko ngam dabroje ɗum nde tawno ko politicien kanko on ko ɗum o sikkanno ɗin konnguɗi hanki nguli Diawa toon to suudu ñawore ndu leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon avocat Adji Sarr woni maître Aladji Diouf yiddemo wonande Ousmane Sonko nde fawete milliard pawɗo temedde 5 million ko préji franc CFA wonande ko tardini wo bonni gurdam oɗo hen suka debbo ko wona ɗum ko procureur yidde ɗum ko duuɓi sappo yo taƴani ɗum Ousmane Sonko ko wona ɗum ko kanko nde Khady Ndiaye wonande jeynoɗo oɗon salon nde taƴante duuɓi 5 ngam waddude ɗum e maalde hakkunde mum e Ousmane Sonko ñawowo noon dañi pellital hanki dirtinde ndeɗon ñawore nde gasoyta ko goo lewru fandu ene gasa alhamisa janggo so artoyi ko nden wonata ndeɗon ñawore ɗon ɗo Adji Sarr holliti wonande viol o waɗa ɗum ko laabi tati o holliti lawol gaɗigol ngol ko nogasi goo décembre 2020 ko nden Ousmane Sonko adi waddemo viol yeehi ha woni laabi tati o nder ɗon kala ene waɗamo ɗen gueɗe ɓe jii haɓe jettoyi cuuray mo on waɗante kala e gueɗe ɓornaɗe kala ɓe gari haɓe jettodi ɗon teddorɗen ha joni koye nder leydi Sénégal jeeyeten ko ha ton to mayel fallemma kala ganduɗo mayel fallemma ko mayel histoire ko mayel kewgel tarihaji ko mayel kolli kewɗi koɗama ɗon jamreɓe hewɓe ndewi ɗon golwole mawɗe mbaɗama ɗon kono kadi dimaji bawɗi kaɓɓitama ɗon yimɓe hewɓe teddinama ɗon liɗɗi kewɗi jaltinama ɗon moral ngal jibini ko barkini kono hande o mayel fallemma ko bonɗigoli goni ɗon woni tan gonɗi ɓoli e kareli ɓoli goni ɗon ko jeeyi sababu ɓen yilotoɓe kanŋe addoɓe produit ji simiga kañumen jamma ñalawma mbaɗata e ngel ɗo mayel hangel wonti ɓakkere ɓolde paaɓi kala maayi liɗɗi maayi daabeje mbawa yarde hen hewɓe ko hen ndemanno mbaɗa hen machine men ne pooɗa ndiyam kono hande kulti nde tawno ko produit ɓolo sa waɗe guesa ma ne gasa rokkuma ñaw haysoko dammu wola ñaami hen so ngol hirsama tewo a susata hay ñamde ɗum kala ɓe kolliti kulhuli mabɓe kamɓe ɓen finoɓe e takko mayel fallemma kala ɓe erima laamuji leyɗel ɗiɗɗe kala ala ko gasi haydara so wona e kala saaha won nangueteɓe kono kadi ko nanguetaki ko ɓuuri hewde oɗo saaha noon finoɓe toon to aali ngela waɗani keñeba sara sadatu ɓene kadi pelliti jogade wonande nden kay kisal ngel ɗo henna mayele juuɗe muma heddi ɓene kadi kañumne pelliti jogade bonande ngel ɗo henna mayele juuɗe muma ko ɗo henna komba gulɗo jaw woni toon to mayel fallemma o saaha mo gonɗen to leydi Sénégal jeheten ko ha toon to Kermassar sud maire mo Kermassar sud woni Mohammed Bilala Diatta mo ganduɗa nangganoɗo ko ñande alhamisa nde o jogori darade yeeso tribunal mo Pikine Guédiawaye ɗum ñande aljuma nde jafuɗen ɗum ko caggal nde o nanggano yaltindemo konguɗi siftinen o jeeya koye landa Pastef jaydiyanke biteɗo Serigne Saliou Gueye gardiɗo journal yor kewɗo wadde chroniqueur muɗum e Sen TV kam waɗa garde à vue ko hande o jogori huccodirde procureur ɗum ko caggal nde o yaltini article kewɗo ko fate banggue procès hakkude Mame Mbaye Niang kame Ousmane Sonko ɗo ganduɗa wonko namda hen tawani wala hay carte makko presse tene kadi ko jayde gardiɗo gueɗe kewɗe oɗo saaha noon ya taw jogorani ƴettude visa makko faade toon to kaso jeheten ko toon to Popenguine marial 2023 woni pèlerinage marial ɓen isayankoɓe jogorɓe wangoyade toon to Popenguine jogori latade ko nogase jeeɗiɗi nogase jeetati nogase jeenaya ñalawma hanke on nduɗo henna lewru wonande CRD joɗodima e jagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ndeɗon jonde noon ɓe mbaɗi ɓeto ɓe tawi laamu ngu waɗi toon golle mantini no feewi kono kadi hitande hikka nde Sénégal Mali Mauritanie Guinée kala ma tawtore hejjare hikka nde wattaɓe 135 laawol toon to Popenguine taw koye marial woni tan pèlerinage mo marial jeheten ko toon to Kédougou noon ko motoji ɗiɗi pelɓodiri toon ɗi doganno ko dogdu sattude no feewi ɗon ɗi natodiri waɗi noon ɗiɗo goto gañima hen gañande musde no feewi goto wasi hen fittandu muɗum on mayɗo heno ko mécanicien goɗɗo o noon ne gañi gañande bonde no feewi ene tawe to hôpital mo Kédougou Amadou Ba kam woni
hoore jagoɗo gendi leydi Sénégal hanki jonde haalande haɓade yolayre ko wiyete inondation ko ɓuri yawde ɗo tan e majirde lewru fandu gam teskede ma diƴƴe kewɗe jippo e nder leydi ndi Sénégal o holliti lonasa ko cetal darigal tiggidde caniveau ji kamirigi ittude ñonkoto ha diƴƴe ɗe mbawa dañde ɗo ndewi ɓen ne poti ɓeydanede koppareje ha ɓuura kay ɓeydude darde e golle men ɗum ko ñalawma hanki o jonde nde ɓe mbanno yurnitade laaɓal Dakar e ko taari ɗum kala assemblée nationale mo leydi Sénégal koko jogori wulde jaw ñalawma janggo ma wontoy toon purƴinali e pufɗali e ɓiñoli kame guite peɗeli kala ɗum noon ko assemblée o ene noddi sarɗiyankoye mum kala janggo nde luloto nden lulde noon ko fati banggue artude golle gouvernement leydi Sénégal eɗen teski assemblée nationale mo leydi Sénégal kala nde sarɗiyankoɓe tawdiri toon wonata tan ko pelɓodiri e dukoli e guite e peɗeli kala heewi wonde toon inde makko ko jogu Diallo kam hocci kalis neɗɗo jeehowo Makkatul Mukarrama hitande hikka nde kanko ne waɗi tan golle makko o yoɓi hen ñamale makko o fayit bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne yidde yaademo Maroc gam ɗannoyade kono noon hawre legal mabɓe ɗo hocci on halis ɗo won caméra surveillance yimo caggal nde anda wiya ko kanko o sali ko nden o yaɓani ayde po ko toon o jagga o hoccino kene fota wonde ujunnaji 7 euro ma wonoy million ngaji 5 pawɗi 49 ujunere tawa hen noon wonko fuɗɗi ñamde hen oɗo sama tawi juuɗe ko ñande goo lewru nogas e joyyi ñande aljuma nde ko ndena walla nogas e joyyi ko ñalawma janggo ko nden wo jogori darade e yeeso suudu ñawore ene riskimo noon hitande e nder kaso jeheten ko tan to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garani ɗon toon kikiɗe hande o Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salminitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi ko ɓuuri tengtude hanki ndeyi ha senkiri kikiɗe ina wayno ko ɗon sukaɓe ɓe gaari taari marché ji ɗi yo marché ji ɗi uddu ɓe peeɓi to 54 ina wayno ɓe kiiri dupput toon yahanma ha 7 heures noon hakkude mabɓe e policier ji e ɗo Sonko woni ɗo ko ɗon ɓe mbadde garmi gara fewde gara Dakar ɗum ɗon ɓe goni hen ha 3 heures jamma oɗo commissaire police gonɗo ɗo henna biyeteɗo Souleymane Diouf kanko de o haali o wi ko kanko e hoore makko ƴetti convocation o totti jungo makko jungo Ousmane Sonko so Ousmane Sonko wi heɓani convocation haali ko wona gonga kanko tottirimo jungo makko nde o yahata nde omo yaade capitaine gendarmerie on ɗon kadi ina tawa ɗum ne waɗi seede préfet kadi ko kañum tottiɓe yoɓe jaaɓe tottoya ɗum kam haali hanki ha laaɓi so numima ɗo eɗen gandi galle e Alhaji Mamadou Saydou gonɗo ɗo hen o ceerno men halifa men ceerno Amadou Tidiane ndi kanko woni ɗo hen ina wayno kamɓe de ɓe jogui caɗele e oɗo événement altine jawtuɗo o ina wayno ko nder cuuɗi tan ɓe ñalli ha hiiri sukaɓe ɓe ngabbata koye dow rawda oɗo waliyu Allah ceerno Mamadou Ba ɗo leliɗo ɓe ngabbi ɗo ɓe peewi dow juma o eɓe jogui cocktail moletaji eɓe beddo e nder galle o ɗum waɗi kamɓe foof eɓe beddo nde policier ji ɗi gaari e gendarmerie en kamen mbi oɗo galle pellata jabodirta ko e mabɓe saabu oɗo galle ko galle l'islam kamen jogorani jabodirde mabɓe mbaɗi arriére ɓe ƴetti birkaje kadi ɓe gonnoɗe ɗon ɓe mbaari ɗon e lawol eɓena ɗon kadi e bammule gonɗe ɗon ɗe ɓe pitti ha laaɓi toon ɓe ñallata toon ɓe mbalata jamma e ñalawma ɗum ɗon ina waɗi caɗele hande o oɗo juma e ngal ɗo dental oɗo galle galle l'islam kono noon kamɓe ɓe ƴeɓani galle l'islam o ɓe ngabbi ko dow jumaji eɓe jogui toon sangaraji mabɓe eɓe piima toon yambaji mabɓe e ɗo gueɗe bonɗe ɗe Allah bonni so tawi numima ɗon en jaaha holɗum affaire yakarnaɓe e gardugol Souleymane Ndiaye oɗo de ardi sappo o hollitino hanki eɓe jogorno wadde marché mawɗe eɓe kollita Ousmane Sonko yoya notoya suuɗademo ɗo henna ɗum ala ko nafatamo sukaɓe ɓeɗo mbawa dandudemo ɗum ɓe jogorno wadde ɗum ina wayno noon ndeɓe kaɗade préfet wi yamiraniɓe ɓe mbaɗi haalirde mabɓe ɗum ɗo woni koɓe kaali ɗo henna hanki Weltare TV musidmen Ahmed Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗan radio FM jokkodirde Sar Abdoulahi Saar yalla ko wadde jam Amadou Ishaqa Kebe golle man jooɗi peewi sen giwi to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen chef de mission MINUSMA mo loni taw koye région mo Sahel jooɗiɗo toon to leydi Mali Alkasum Wan tawama to Nouakchott ɗum ko hanki o wo jooɗodima e jaagoɗɗo kono mo gendi leydi Mauritanie wo jooɗodima
e gordo affaire étrangère mo leydi Mauritanie o wattini jododade koye mawdo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi ha tenti noon caɗele nden kay kisal to Sahela to leydi Burkina Faso fayenma Mali o saha holpeje ɗo leydi Mauritanie wawi joganade ngolɗo hen lappol Sahela ha jaam duumiɗo wawa artude toon gam teskede janguji e kala saha koko ɓeydi kala nde waɗi ko pittali kewɗi keddoto hen nde tawno Mauritanie ko leydi jaam diwtudi janguji e takko mum ha woɗɗiti holpeje ɗe Mauritanie wawi wallidde ministre mo loni ha ɓuura kadi wawde jogade nden kay kisala ɓayde ɓen ko koñinkoɓe jaam kono kadi ko wona ɗum ko kanko Alkasum o yonni koñinkoɓe jaam ɓe leydi Mauritanie taweteɓe nder windere ha tenti toon to leydi Mali to leydi Mali to leydi Mauritanie keddotoɗen ha joni to leydi Mauritanie keddotoɗen gartoten koye jagorɗo gueɗe nder leydi kami jaccingol laamu kikiɗe hanki o jooɗodima e ardiɓe catal sungoji genidi woni sini ɓe mbawi jooɗodade kono kadi tawtorama yogay partiji landaji lundo ɗum noon koko fati banggue sumgoji 13 lewru me jowtuɗo hen ɗi kono ala kala ko keɓɗen e ndeɗon jonde so wona tan ɗi landaji lundo erinoma jonde ɓurde yawde gam kaldigal ɗiɗo henna sumgoji jencudi no yaltini ko guyka ɓuuri mantinade hen Biram Da Abeydi caggal nde wanno haalande mum holliti maɓe ƴettu peeje mawɗe gam faddade kaɗa henna guyka mawka e nder haalande he noon wonno haaldi hen armée ko wona ɗum ko noon police tottimo convocation gam nottade sirti noon kanko Biram jendiyanke daraniɗo haqqe innamade ha tentide noon noni kala heɓata ndimago mum nder leydi Mauritanie dawri yanke no feewi taw kadi ko sarɗi yanke e nder leydi ndi Mauritanie keddoɗen koye jagorɗo ñeñal pinal kame coftal mo leydi Mauritanie Mohamed Wuld soydata on noon baɗɗo jillu mum to Rabat lamorgo leydi Mauritanie hakkude makko e nando makko Mohamed El Mahdi Ben Saïd onne kadi ko jagorɗo leydi Maroc ñeñal pinal kame coftal ɓalli kala ɓe mbawi sifodirde e nandiral ɓattodiral hakkude leyɗel ɗiɗɗe to banggue ɓesguji leyɗel ɗiɗɗe to banggue coftal pinal e ñeñal ha guendiji ɗiɗi ɗe ɓuura yerodirde to banggue pine kame gostodiral miijoji beele ɓesguji leydi jogo fandare wotere taw koye ɓamtare finoɓe to layyuna oɗo saaha goni koye ɗom ka mawka no feewi layyu noon tawete koye état mo basse occidental ɓe teskima oɗo saaha kay gulekki heewi kono kadi ɗam kakani heewi nde tawno ɓe ngala ndiyam ɓe erima laamu ngu so tawi kay koye leydi heɓe jeeya nde ɓurata wawde faabade ɓe ɗeɗo henna gueɗe ɓurɓe tampinde ɓe gartaten koye gonnoɗo mawɗo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Abdullaahi Saar hanki darima yeeso baax to tribunal mo Nouakchott ɗum koye dossier Al Saria mbuñaade nde o joofa peɗeli omo dirtini ngalu leydi ndi o holliti e nder haalande makko hanki wonande Mauritanie wonande ɓen tambiɓe suudu ñawore ndu laamu leydi Mauritanie gonɗinani ndimago makko teni kadi ɓe jaɓani ɓe jaɓɓi kuule gendi makko ɓe jaɓɓi fodde makko ɗon ɗo holliri ngalu makko wona e ngalu leydi ndi yalti wona mo wujji wona haydara iwi ko caggal leydi tene o wonno ko hoorejo leydi omo foti rokkede ngal teddungal o wonino officier armée leydi ndi mo foti rokkede ngal teddungal kadi ko citoyen gendi leydi ndi omo jogui fodde e gueɗal ittanede ngal gueɗal janoɗo ha woni hoorejo leydi e dow teddungal acci e teddungal fotani leptede lorede e dow oɗo fannu haade yiide koreji mum haade yiide sehilaɓe mum dumɓe wasa yiide nangue ɗum ɗo kala wona gueɗe jooɗe ɗum ko konguɗi makko kanko Mohamed Wuld Abdullaahi Saar hanki yeeso baaxmo tribunal Nouakchott ɗon ɗo tuuma dirtinde ngaluji leydi ndi ko ɓuuri hewde ha wonti hen galo mawɗo no feewi météorologie mo leydi Mauritanie ɗi kolliti alarba hande o mattoɓoli wis jippoto capital Nouakchott ha fenma état mo Trésor ha fenma capital ha fenma Adrar kame Dakhla Nouadhibou nokkuji goɗɗi kala gam teskede wonande oɗo saaha asmano ne ɓattiti no feewi ndungu koko teska e ɓattitogol police fawi juuɗe mum sukaɓe rewɓe e worɓe kono woni hen ɗaccitaɓe ɗum noon jeyno sababu ko saktugol vidéo goto taw vidéo ko ɓalli ɓoli goni hen ne mbaɗa ko yoɗani no feewi
bayno pornographie ɗum koye plante goto on vidéo jaltuɗo taw koye artiste goto biteɗo karimi bintu aba on wonno e oɗon vidéo jeyi sababu noon suka debbo goto jaggama hen on kam suwana taw accitede gam teskede ko on sakti ngol ɗon leffol walla oɗon vidéo sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen hoorejo leydi Comore kam woni gardiɗo o saaha Union africaine lomtiɗo hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kam teska tijja to Bamako lamorgo leydi Maroc lamor leydi Mali jafuɗon kanko on Azali Assoumani hoorejo leydi Comore hande gonɗo gardiɗo Union africaine gam teskedemo toon walla tijjedemo toon ɗum koye darorde lewru fandu ndu yurnitade caɗele ha tenti noon leydi Mali faaɓe référendum 17 nduɗo henna lewru kono kadi ma watton kaldigal caɗele leydi Mali Guinée Conakry Burkina Faso hakkude mum e Union africaine beele gueɗe ɗe kala ene ɓuura heftude laawol keddoɗen koye on référendum 17 lewru fandu parti PMTR woni parti travail malien gardugol Moulay Ahmed Boubacara moɓe kewiide Baba Moulay hankiɓe mbaɗi jonde mabɓe kamɓe ɓen yaadiɓe on parti e nder nden jonde ɓe kolliti yiddeɓe o saaha mo gonen kamɓene ko ɗoftude transition ko fate banggue taw koto banggue sumgoji référendum e nder haalande mabɓe kala ñalawma garɗo Bamako ko lamorgo leydi Mauritanie woni no wuro ngo noroje tati teskago mango no fewi wuro Pinal kame ganni kono teskede hande o wuro ngo ruttitima caggal no fewi to banggue ɓamtare coura oɗo saaha koko yatiri caggal guila tan 2012 hitande ujunere ɗiɗi sappo e ɗiɗi wonande o Amadou Ayassane o nde liɓi laamu Amadou Toumani Touré guila nden teska kuppiraji coura ne ɓamti ne ƴelliti nder leydi Mali guilden hande a sotta liɗɗi ni tew ni gueɗe kewɗe frigoji ventiloji kala mum boni nde tawno kala ko mbarisɗa tinata tan aɗa welti ha ɓoy tan waɗa muddet yaaha tene beele arta ko caɗele sene yaaha kadi a tinata sene arta a tinata gueɗe ɗe kala oɗo saaha ene jirbi no fewi e dow wonande ndiɗon mbadi sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry ha oɗo saaha mo gonɗen jayniyankoɓe leydi ndi ne lutti hofte juuɗe mumen ɗum ko caggal nde gouvernement o woni jagorɗo joguiɗo porte parole gouvernement o jogui kadi télécommunication genni ndi wiide ɗum ne usta jaydeli leydi ndi gam ustude hen ko heewi uddude ɗum addi noon caɗele mawɗe no fewi ɗum jeeyi sababu gueɗe genni ndi kala to banggue laamu ngu ala ko yaltina e médiaji haydara ñalawma hanki o kollitino so ala ko gasi kaldigal hande o kadi maɓe jokku hen goto e suka debbo liggotoɗo jaydiyanke e catal suudu hakkuderu woni CNT Asma Bari holliti ɗum laataki tene jagorɗo tan wawa uddude jayde nde tawno jayde ko hunde fonde hebde ndimagu hoore mum viol tribunal wuro tribunal mafanko noon ne tawe e nder Conakry imam Alhaji Amadou Bari hanki darima yeeso bar gam tumeɗemo kam waɗi viol suka debbo mo duuɓi 14 rutti kadi guel cukalel dewel guel woni reedu hanki noon e nder haalande he o yeddi ha memi leydi kono kadi suka debbo e yaadi mum no kaaliri ni ɓenne kadi jeddi ko yeddi ko ha memi leydi watta ndi ko ñawore nde yande duuɓi 15 e kaso woni ko lelato kanko imam Alhaji Amadou Bari ko wona ɗum ko mo yoɓa 100 millions ko préje franc guinéen faade suka debbo mo bonni ndimagu mum rutti kadi o waɗi ɗum reedu kono kadi ko jedduɗo ko wala ɗum ko noon avocat makko holliti ma waɗ noddandu ndeɗo ñawore ɓurtude no fewi hayso tawi woni gueɗe ɗe kala ene mbawa hoyfinede e ndeɗo henna ñawore sattude no fewi sen giwi to leydi Guinée paɗen koto Burkina Faso armée gendi leydi ndi ɓe kolliti ñalawma hanki o ɓe jooɓima kene wona temedde taw ko ɓen sagataɓe seɓɓitiɓe joguitiɓe armée nottottoɓe terroriste en taw ɗon koye ballal armée de l'air leydi ndi ɓen sagataɓe gonno koye fewjude noɓe mbaɗiroyta jangoji e nder leydi Burkina Faso ɗum noon waɗi koye nokku biyeteɗo sawenga noon woɗɗani bittu ko toon ngun jangu waɗi walla ko toon on armée de l'air joore mabɓe
pettoje kala kene wona temedde woni ko wasi hen pittali mummena to leydi Côte d'Ivoire ɗiɗo resondirɓe taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo kanon Louisa Sarge Nguessane ko ɓi gonnoɗo jagorɗo laamu leydi ndi gila tan resi joom suudu mum dumuna fawi hen ɓe majji kanko e joom suudu makko kene tolno e lebbi jeeɗiɗi ala kala ɗo police yiila kiɓe nder leydi ndi waɗi kadi e rango fade leyɗele goɗɗe kala ala kala ɗo yiya radio ji téléji gila kene wona lebbi jeeɗiɗi e majji dekiran ɓe cuuɗi koye leegal biyetengal Beñeville ne tawe e nder Abidjan ko hanki ɓe peññini koye mabɓe téléphone aji mabɓe jahatano internet ɓe yahatano haydara caggal ɓe jiitama ko ɗon police ɓurni gueɗe mabɓe kala gam fayide yata wona caɗele famille woni koɓe gonduno to bene jagorɗo affaire étrangère kam woni guittaɗo e golle mum on jagorɗo mo Patrice Talon hoorejo leydi toɗɗino gila 2016 gilnen kanko ardi ko fate banggue jagorɗo jokkodire caggal leydi ndi kankon biteɗo Orliana Agbenossi on woni guittaɗo e poste mum leydi Ghana hewɓe aroɓe nder leydi ndi oɗo saaha poofi kenal lakkitare ko jeeyi sababu covid-19 gila tan diñi e nder windere nde ko ñande nogas nduɗo hen lewru woni kade ɗe guitta to bowal laaɗi diwoje ngal akara lamorgo leydi Ghana nden garɗon fof ma testé ma suumo ma sooɗo ma fuye ma gueɗɗe kala goɗɗodire ko noon holliri ɗuma ko docteur tambiɗo oɗon fannu woni Kuma Abigail kon holliti ɗum wonande ɗo saha caggal nde ardiɓe cetal OMS safara windere nde ɓe kolliti hankkadini ñaw biyeteɗo coronavirus natti wawde warde walla natti wonde ñaw teskiniɗo e nder windere nde Afrique du Sud inde makko ko Benjamin Choko ko on woni nelaɗo nelimo noon ko Ramaphosa on hoorejo leydi Afrique du Sud hoorejo leydi Afrique Cyril Ramaphosa ko nelimo ɗum noon ko hebanade wonande leyɗele Afrique e miijo Cyril Ramaphosa hoorejo leydi Afrique du Sud yaltini miijo suɓade leyɗele 5-6 ko kanko e nder Afrique beele ɓe jaaha tan to Moscou lamorgo leydi Russie kame Kiev lamorgo leydi Ukraine gam ƴewde soɓe mbawi dogde koyɗe jaam toon caggal noon waɗi ñiŋoje mawɗe no fewi caggal nde deñño ɓe neli nelaɗo mabɓe beele on wawa yettoya toon heɓanadeɓe jillu mabɓe toon taw koye jillugo suwa taw andede ko holi nden firti noon ko Afrique du Sud Égypte nonne kadi Égypte Congo Brazzaville Uganda Zambie Sénégal ko ɓeɗe hen goni suɓeteɓe e nder ndiɗon mbaadi to leydi Cameroun jagorɗo administration territorial leydi ndi woni Paul Atanga holliti ummini haare mawde no fewi faade ɓen ɓendinoɓe messuji men e jayndeli en ligne mbawa ƴettade laamu ngu walla woɗɓe joɓa tan konngudi men ɓendine to konngudi en gaddoji mette e kilomeji puyɗe nder leydi ndi kala nanguiraɗo ɗuma koko uddete tene kadi ko satti koko fawete e dow muma to leydi Cameroun kene wona 30 debbo woni biftaɓe ɓe bifta noon koye wuuro mabɓe to noko biyeɗo kejom kekkune tawe nder département mo Menzam ɗum noon ko caggal ñande samedi nde ɓe jippino e booli wuuro mabɓe ɓe ceppi gam hollirde ɓen worɓe jogitiɓe armeji ene tampini ɓe no fewi kala saaha ne jana e mabɓe mbaɗa mabɓe gueɗe cofɗe ɓe erima laamu leydi mabɓe ne jogoton nden kay kissal mabɓe ko ñalawma hanke o worɓe jogitiɓe gaare wuuro ngo dahi hen 50 debbo nayi ɗum caggal nde ɓe lebte musde no fewi ɓen rewɓe kala hande o tawi e juuɗe ɓen sagataɓe bifti ɓe ɗona joolam jaaɓiri to leydi Russie hakkude mum e Sine ne ɓeyda jokkodiral woni hakkude Moscou kame Pékin ɗum koye jillu hoore jaggoɗo leydi Russie hanki taweteɗo toon to Sine jaɓɓimo toon ko Li Qiang hoore jaggoɗo leydi Chine mawo joɗoɗo e hen Jinping hoorejo leydi Chine gam ɓeydude jokkodiral caggal no wiitanto Shanghai ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e kala fannuji to banggue jeygu jokkodiral koninkoɓe e gueɗe parti ɗiɗon fannuji kala États-Unis de Amérique hesɗitini e rango mum faadi Russie nde accitta jayndiyanke mum nangaɗo toon to Moscou taw Moscou tumi on jayndiyanke ko ñukkidade gueɗe gendi leydi ndi tarikh Ramadan
jaaruɗo fannu l'islam taw kadi ko neɗɗo lattude sawtawol joɗɗo gandal tumanoɗo gila 2008 ko fate banggue viol ñalawma hande o tribunal mo siwis accitimo ha laaɓi ñawo holliti yirani kala kene naggamo ala kala dalila ko fate banggue viol mo wiya o waɗi o tarikh ramadan oɗo saaha foofi kenal lakkitare no fewi to États-Unis des Amériques inde makko Ron de santé woni hande woni gouverneur de Floride mo ganduɗa holliti waɗi candidature mum hande woni nawlum Donald Trump ɗi felliti wonde candidat républicain ko fade banggue sumgoji 2024 ko hanki wo sakti ɗum ɗum noon oɗo saaha républicain dañi walande ɓaftodiroɓe ɗiɗo hakkunde Donald Trump kanko yon biyeteɗo Ron musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena